jam geno waali fini wiyete men ñande amde 21 septembre 2025 ina hawre 23 humtorandu ujunere temennayyi capannayyi jeegom fergo heege coynimomi yimɓe omo falowo haa wimi ko o waɗata tan omo yiilo walla ko heɓimo tan omo yaha e yimɓe omo fiilo mo yi fof tan omo jawlo jungo makko e mum ene yoolo ndeka o wondi ko e heege omo yelo caɗele ina keptimo o haarani tampere mum ina nangimo woppani heege na hanɗinamo hangaka famɗinamo famɗani wempaaka heege ko mawgal ñabbuji so safraka e Europe jogiiɗo fof wurat moƴƴam basɗo fof wurata ko bonɗam ɓi yumma wallata ɓi yummum woƴataake heege koddiɗo mum so heege saraki e Fuuta ko ballodiral waɗi ɗum goƴodiral e gantodiral wondiɓe mum nangtoɗen e ngal ballodiral ngal donɗen kadgal koyera e suurtare koɗorɗe men so ɗum ala Fuuta firto egga hanki men keddoɗen woɓɓe mbasen min men kuɗol Abdoul Umma lollirɗo Cheikh Oumar Ba mo ɓogge yo yurmede geno won e makko kanko e dendagal mayɓe e dande Maymouna Oumar Diallo mo heelangi duɗal Pulaar Murtuɗo Job yo jaam ñallu ñallen e nder hen